tarika o ko bawo men adama e yuma men hawa fuddore dilabe yeddi Allah untuma hakunde tagornde e Allah lu kame woni tagore folo folo nde attide wadde bakkat e doore ndi leedi dila bakkat o wadi untuma no maybe ari tawi be do mun ko untuma be fuddi surude awraaji mabbe di e baafe kono hare Allah jogi tagido hare weltanaaki no be woni surude ni awraaji mabbe di ontuma kanko Allah o jetti guri kulle o suri awraaji mabbe di kanko Allah woni neddo folo folo ettudo guri suri awra tagado baba adama e yuma hawa be hebi ko bi edido ken e ibe kanko keno o iti sadaka duni ko o remiri ko ibel iti ri sadaka duni guri kulle de ila sadaka o itta ontuma kanko Allah o ko jabi sadaka iwelka paski bakkato ko landi kuma mayde wana dum woni kuma wonki itene bakkat gila dum feddi on watu ken wari ibel gila ken wari ibel kon watu gagnantu mangu fuddi hakkunde tagornde ko dum feddi ko kanko Allah o jom tagornde wi ay goto fodan wurde so wona noa himbe makko be dubi temedere bawdo hunde fo xare satori tagorne ontuma Allah jom tagorde yamiri anabi nuha yo fiono lana mawka paski dangal no ara fi bakatuji himbe be o wi ontuma so gal dangal daro yama jurmende Allah ko sengo woto wawata hebade dum woni kala heddo natude e der lana ka anabi nuha fionika hare on tigi jurmende Allah jippane ke on tigi ontuma be fuddi jallude anabi nuha be nangi mo ne okirdulo hare ko neddo fetulo ko wonno e fionude lana ka non feddi ndiam saaji tobi iwrude ka asama jipporima e dow hobe leedi ndi ndiam dan tobi wari kala ko ne dow hobe leedi ha heddi annabi nuwa e himbe makko hebunobe natude e lana ka e kullede anduna ko den Allah jippini e der lana o ko non feddi annabi ibrahima kalilullahi ari ko anabi ibrahima kalilullahi ari ontuma Allah jippini yamirore makko wondema yo nawgida makko ka doore ferlo o hirsama don ko de yamirore jippinami anabi la ibrahima tawa dum woni channel mawro e makko kono hare o wata yedditude ko Allah yamiri makko ontuma o jetti dama ko o nay makko doore ferlo ni tendo ferlo mora fi hirsugo non kan anabi ibrahima o dilaw itilabi ke hirsugo biddo makko Allah o wimo yo darti ontuma Allah jippini bali fi o hirsangido terto biddo makko ontuma hirsi bali ngi o acci don biddo makko sabune ko jiyam pro ngiyam gurdam pro gurdam do bi temede nay bawdo kanko Allah jom wi norde neli anabi Musa e himbe makko be don himbe bani Israel lan kobe hare kanko frauna o ko wono lando bani Israel lan kobe ko Musa ne lay makko ko ta kanko dum weltanaani mo ontuma no Allah jom wi norde halki frauna kanko Allah o jom wi norde o halki frauna ko nyabbeli sabbo e der nyabbeli sabbo nyaaw sakiti do ko dum woni wonde ma yo yamil wara kala afo e der kala kala wonde e der sarne ko dum no wadi be warde afo kala jiminaado e der kala soodo a heddi himbe be anduda Allah yamirno be wonde ma be hirsu baali be jetta ji jandal be yowa mo kaddo hore soodo mabbe so malaika mayde o ari so tawi dum on tigi no hirsi be jetti ji jandal no yi mo kaddo hore soodo mako wanda ar be no tawaka e warde dum wadi so tawi ko bani Israel an kojo ko Egyptian jo ko jiaro wala kala ko wala wonde so tawi tan a jabi ke kongol Allah ngol are am biddo ma wadan ko on jamma don ala neli anabi Musa e der on jamma don kala mo anduda jabane kongol Allah ngol pigal mawgal wadi e der sarne bawo dum kanko anabi Musa o wadi deftere innetede tawrata e den deftere don ko don wallata himbe ban Israel an kobe wawa tuude bakatuji mabbe de on tuma kambe wadbe bakatuji di no yamiramo kala e mabbe yo addu bali ka yaso dine o don woni joma dine o kasare ayya on tigi so ari o jetta jungo makko go o faama ko doore makko ne ayya pala bakat mo no bakat wa yude makko natu ya e balingi haray ko so balingi hirsama di yanna hippi bakat on tigi wawa lotade ha laba e bawo dum lando innete do daw daw o aroy be jokki ko tawrata mo Musa accino
kon haray no wadani be chadele so tawi hirsugo bali tun no way lotude bakatu jontige tuma kanko lando inetero dawda yewti tagore ne wondema wodi iwo kamako ko wonoita lando lamiro dole te kanko woni almasiwo wona lando manuda o mauni kinaki te ko yewto ko ngakati kanko almasiwo wona neddo mo anduda wala bakkat te kersare wani mo wona neddo manda ko neddo labudo te o ara mayde fi bakkatu di himbedi kanko almasiwo ko enel kula o jibina Ojibina dembo mo anduda meda andude gorko taw ojibina o mo labi kanko isa ono ko lamdo mo anduda ko bo baso ko no koye hindi lamdo wiyete no dawda o hiwi kanko isa almasu ojibina aina kobe e hinde ganduwe ali juragol jibina nde makko nde debe ari mo juragol be holleti wonde ma kanko woni almasu wiyano do no ar kanko isa almasio ko yamri tagor de do woni jokkondiral en nam e pewal e rutti kanko isa ko kapentaja kon hare ko kapentaja mardo kandal kanko isa almasio o yeddi himbe be anduna ko sanamuji rewata kono himbe wasu bebe himbe yudde tubude bakatu mabbe de yidi kanko isa almasio kanko isa almasio Allah hokkimo gandal gandangal anduna o mayi min timme mayro moy wontinde bundo moy naninde paho e kala mo anduda ko neddo sengojo moy wallude wontige yetta hore mum kanko isa almasiwo ko kalmo ko nyuma anduda o ala e fuy on nodda himbe makko be o inna be be arbe jento kongol Allah gol rutto be rewa ko anduda ko laabi be nyama ko anduda ko laabi kanko isa almasiwo ko baba on noddirta Allah holleri tagor ne wondema giggol on tigi hakkunde moy Allah no ayno giggol on tigi hakkunde mum e bammu kanko Allah jom windorde yitno noddidirde tagore makko de bibbe mum kono hare tagore ne no heewi bakatuji ni ko do wari Allah wa ta noddide tagore ne bibbe mum bakatuji tagore ne fuddori dilaka bammen adam kanko isa almasiwo non wi mo ay wallude tagore de rutto e Allah o no ayno ni folo kanko anabi yaya ko holletirno almasiwo ko hono woni adire yo tagore ne dar leedi anabi e wawa jettude bakatuji mum ni yowaye do non kanko isa almasiwo ko labudo neddo manda meeda rewde bakkat rutti o mo jabi yarnitanagol kala bakkat mo wadi fawde sengo rewde kanko Allah o mo anduda no rewi bakkat e mo anda rewa bakkat no wawi sansodirede kono ko neddo goto mo anduda ko on sansodira e neddo waddo bakkat kanko goto ko o wadani ɗum ko fewi wondema o wawa ruttinde tagore nde giɗgolngol ko anduda bamme adama accuno hakkunde men e Allah e lotanagol tagore nde bakkat uji mabɓe ɗe kanko goto ko ɗum o wadani ɗum kanko isa almasiwo o wara ko ɓe warumo ɓe fengimo dow ko Allah waɗani ɗum wona fi wondema Allah yiɗamo kono ko Allah waɗiri ɗum ko fi wondema kanko woni arɗo mayande bakatuji tagore nde e arɗo lotugol bakatuji tagore nde e balɗe tati ɓawo mum kanko isa o immitina to o mayi ɗon ko imitina o arti e himɓe makko ɓe ko ɗum wonno ahadi mo wanno hakkunde makko e himɓe makko ɓe wondema so mayi e nder balɗe tati o artay e ɓawo ɗum kanko isa almasiwo o waɗi hoolare hakkunde makko e himɓe makko ɓe wondema o artoye so o arti o wonay lando e o wonay lando ñawowo gonga almasiwo ɗum ɗo ko gokkal Allah jippiɗo e dow tagaɗo o hare on tigi no wawi hoolade mayde nde hakkunde mum e Allah o ta on tigi hawditani e Allah e bakatuji ɗin kanko isa almasiwo o o inni ko arani ko fi lotugol bakatuji tagore nde o wawi ruttinde jooma mabɓe sifa ɗon ɗo wala kala moƴƴere iroɗe to Allah an tigi hoorema an footi ɗum jaɓude